kabaruji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Yonti meftana men kabaruji jaten hen ko dendi men Amadou. Bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jawol Sare jam ñalle mon hande ko ñallawma asar ɗiɗi lewru mai hitande ujunaji ɗi nogas jeegom kabaruji mon demgal Pulaar. Kabaruji mon e demgal Pulaar guidaɗen ko to Washington tugnadi ko anda oɗo sajon tuggi alhamisa hanki ono sarɗiyankoɓe républicain en wayno ɓe jalti Washington pour yaade weekend ɗum noon ɓe goppi ko kanko Donald Trump hande wonno en dernier délai pour ko fate congrès ɓe mbaɗa intervention lawol rokkimo kanko Donald Trump so tawi o déclare guerre walla mo wone guerre alay sago to ɓurtu balɗe capanɗe jeegom ɗeɗon balɗe capanɗe jeegom ko kamɓe congrès garata ɓe vote pour guerre o yo continue walla guerre o yo dart ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe républicain ji oɗo sa joni surtout e konngol makko kanko John Toon o wonde ɓe keeɗi ko yimɓe wotanɓeɓe pour yoɓe jaton to Washington kono ene wayno ɓeɗon oɗo sa joni ko ɓuuri hewde républicain ɓe jiiɗa wadde intervention walla ɓe jiiɗa wadde juuɗe mumen e guerre mo Donald Trump o jogui o ko wawi wonde fof won républicain oɗo sa joni surtout ene kanko Susan Collins e kanko kadi Murkowski ɓeɗo ɗi ko républicain sénateur uji républicain kanko Collins ene wayno ñande alarba nde o wooti o yaade démocrate en kadi ko ngol ɗo woni lawol mum jeego ɓiwol ene ɗaɓɓa wonde ko kamɓe sarɗiyankoɓe yoɓe dartin guerre o walla yoɓe gustugo doole makko kanko Donald Trump jogui déclarde guerre nde yiɗi fof donc jiita ɓeɗo ɗiɗi Collins en Murkowski ene waɗi sénateur uji goɗɗi taw ko républicain ene jante mabɓe hono jeeyaɗo toon to Utah hono mbiyata John Curtis e jeeyaɗo toon to Caroline du Nord Tom Tillis e jeeyaɗo toon kadi to Missouri hono Josh Hawley ɓeɗo fof ko yimɓe républicain ji sénateur uji biɓe wonde koye kañumen ene jinno woote waɗe pour beele ko fati guerre o affaire mum ne réglé siftin ɗon tan ko kuulal gongal e constitution yamirani kanko président mo États-Unis yo continue wonde e guerre kene ɓuura balɗe capanɗe jeegom so tawi congrès ɓe jantani en goo lewru me watti ko woni guerre to en balɗe capanɗe jeegom wonno dernier délai kono kamɓe républicain tawde kamɓe ɓuuri kewal toon ɓe jaɓani taw huccande ɗum ɗon to Washington républicain en pewto oɗo sa joni ƴewde kadi hol gonnonoɓe candidat ji woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeetati oɗo sa joni woni ko Ted Cruz ko sénateur jeeyaɗo to Texas e vice président mo États-Unis JD Vance ɗiɗo fof ko wonɓe haqqillaji mabɓe kamɓe républicain hawnaki no mbawi wonde candidat ji donc ne wayno ɗeɗo balɗe fof walla balɗe garoje ɗe goto maɓɓe fof nene fewnto ene dogano to Iowa siftin ɗon tan e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom hono Ted Cruz ene wayno ko gañinoma nomination to Iowa pour wonde nder nde wonno candidat présidentiel e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi kadi kanko hoore makko Ted Cruz o yiɗino wonde candidat kono e caggal muɗum ene wayno ko hayti wonde ɗum noon ko caggal nde Donald Trump kañum hoore mum candidature muɗum haysinto jaɓani arde e débat ji mabɓe nde holla wonde ko Donald Trump woni mo républicain ji ko wawi wonde fof kanko Ted Cruz oɗo sa joni aljuma hande mo yato Iowa kadi o wawa haalde toon e konngudi pawtuɗe en candidature makko kanko JD Vance ene wayno mo ar toon ñande talata nde eno to Iowa wallude hono républicain sénateur représentant biyeteɗo Jack Noon kañum hoore mum ene wayno oɗo sa joni jiɗɗo wontude candidat pour ko fate suudu représentant joguiɗo neɗɗo poɗodiro e muɗum taw ko républicain pour primaire ko wawi wonde fof oɗo sa joni ko jiiɗa e ɓeɗo ɗiɗo ono gardiɗo département mo États-Unis biyeteɗo Marco Rubio mo wiya kadi kanko hoore makko ma wone e candidat ji de républicain ji ƴeftata pour ɗaɓɓude ardade leydi États-Unis e hitande ujunnaji nogas jeetati to Washington tugnadi ko anda oɗo sa joni kamɓe démocrate en ɓe goni koye fewnitade banggue mabɓe ɗum noon ko ƴewde hol gonno candidat ji oɗo sa joni ko ɓuuri yaltude ko haalte hono Kamala Harris mennoɗo wonde candidat contre Trump kadi mennoɗo wonde vice président Joe Biden ko kañum indi mo ɓuuri haalede oɗo sa joni kanko noon waɗino sa wiya wonde kanko Kamala Harris hankadi o jogorani wontude candidat caggal nde perdi walla élection ngaji hakkude makko Donald Trump e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi kono noon e wayno ko won haaluji ɗi o haali ko sakiti ko holli wonde ko jiɗɗo artude kadi wontude candidat so tawi élection ngaji primaire mbaɗama walla so tawi débat ji mbaɗama hol guideteɗo suɓede hen ene wayno ko kanko Kamala Harris ɗum noon oɗon influence kanko Donald Trump o jogino e élection ngaji primaire walla e débat ji mbaɗnoɗi hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi tawde ko kanko hoore makko meeɗi wonde président donc ko refti hen ko hono gouverneur mo Californie on Gavin Newsom dumunaji ɓenni ɗi haala mo yaltini fewi surtout hakkude muɗum e Donald Trump ko fati immigration kono woni oɗo sa joni deci noon si babude kadi kanko hoore makko windi defte ɗe ko ɓuuri hen hewde kadi rokka ɗum ko yimɓe supporteur ji makko goɗɗo kaaleteɗo kadi ko kanko gouverneur Pennsylvania hono Shapiro goɗɗo kadi ko sénateur Cory Booker jeyaton New York kañum hoore mum wayno deftere mum yaltude juste nde guerre Iran e États-Unis e Israël fuɗɗotonde kañum hoore mum haali wi wonde kadi miijo pour wonde candidat gouverneur mo Illinois kañum hoore mum indi mum haalama nayki kañum ene wawi ɗaɓɓude wonde candidat ɗum noon ene wayno ko kanko gouverneur Illinois kanko no haala makko yaltini fewi surtout même oɗon tande kanko Gavin Newsom nde waddata Donald Trump nde donc kanko gouverneur biyeteɗo Pritzker ene wayno inde makko nen haale goɗɗo kadi ko neɗɗo kañum hoore mum meeɗi wonde e gouvernement président Joe Biden hono Peter Judge
dum non kanyum woru mo ne yiyama ene wada dan le kewde en yin lokati nokkuji di ganduda en de don dal walla di don nokkuji di yilto di wada dum tan ko neddo dami wonde candidat ko wonde fo dum do firton wonde ko kambe démocrate odo sabi ngoni kambe ko fewntaade pour ƴewde hol kono o candidat e dido candidat kewdi kadi hol daminaade hen hawnaki ma jeftu ngarti ko wonande démocrate subade kartol leydi États-Unis hitan ujunnaji no gas jartis habruji men États-Unis tugnadi ko Milton to Washington and on procureur badal ton to district Columbia hono Janin Piro non siwtino hunade ligron fax mo tan chambu jefti o artir comme juge yowon procureur to New York ande won go media desk ko jogor wadde appel dedo nyaawonde juge go federal wi no wonde gouvernement ala sago be nat harcelte hono Jerome Powell non ko kanyum ardino federal reserve mo mandam kasara en dude lewur ko way won fo kanko Janin Piro haysindo o wi no wonde kala ko fati o do Jerome Powell hafer mudam mon continue ande mo rewi hen tugnade kanko Jerome Powell ko haali o wi wonde ko dum wodi kanko hore mo haysino natti artade banque centrale ma continue wonde to e goto gouverneur do foko pour wawde dartade gede de ganda kam gouvernement fédéral be mbadata ko fati banque centrale e wiide makko kanko Jerome Powell ila kam gouvernement mo Donald Trump be natta wadde enquête aji mbadata makko jogran natude jeede o do banque centrale ko wonde fofet wayno on juge goto gondo son to Columbia on mawde juge be James Bob o haali no wino wonde kala supina mo ganda kanko Piro wonno dum non ko CD e kala kayitaji di ganda e bankranno e Jerome Powell o wino dum do fo yewerle ladde sabu ko be takar ko be enquête Jerome Powell kala tari ko wonde fof so kanko Janin Piro o wada appel so kanko war mako fellitan gadi o wiro o do ka uddam no wirno adani habruji men international hande tunna kadi o mito Al Jazeera on ambassade mo États-Unis gondo ton to Londres be mbi be nyaagi mo wonde ko kala yimbe américain wonbe ton to Angleterre yo ngussu jaali men en dento e nokkuju men dum don non sibabu de gouvernement Angleterre de be kolli ronde rentare de be dentini Angleterre nabe wonde ko sécurité ton to Angleterre ko beyda to we ko dum non wonno ko hunde hawnaki welsina ha wonti joni hunde fonde rente den fe e wiide mabbe kadi ko to piril ko fati leskoji wala ko fati yoyere yitude bonandeji wiyete M15 M15 tungnade ko be gandi hawnaki ton to Angleterre wala leader jokindira Angleterre fo hono wad buniyan ko be janaton do e libi jeego way wonde fo dum kadi dum woni ambassade mo États-Unis gondo ton to Angleterre ambi wala sakko kala yimbe wonbe son américain gusti jali men kadi gusti jali ni hasin wona Angleterre gusti jali to mbay wonde fo aduna sibabu de dido mena suji kambe Angleterre be jesi habruji men international hande to Mali tungnade journal Al Jazeera ambi wonde gouvernement Mali mo Assimi Goïta arti odo sajon mo goni ko losko jewdi honde yimbe won militaire ji tako jaabe armée Mali be tumi wonde ko kanyumen goni e complot be do en wad boni en ko be janema be nyata no gas joodi wurafri tungnade ko be kali gade be wonde odo sajon be nangi yimbe joyo awoni be kadi nan konti e yilede donc tungnade ko be kali be en der tuma be no wadi yimbe tata ko soldate borni bitoni en wadi ko nyumor ko militaire won ko en retraite wadi soldat god kanyum wor mun hen jeno kon non mai en der hariji badinton base gon to sarabamo donc tungnade hande gouvernement ko be kali be wonde ko be do ko yimbe tuma be balli hono wad boni en ko be yande mabbe ko ay wonde fofa en kanko ministre défense mo leydi Mali warno men gudo jango e kadi no en soldate be rusina be wallo be gouvernement Mali wonno be tonto kidal pour sam jalti o e odon base gondo tonto kidal odo sa joni ko teskira ga tungnade hande Al Jazeera ko kambe be do groupe aji habetebe pour heftude Mali e wiide mabbe fuddi wadde nokkuji tarade bamako nokkuji sécurité me wonen pour haddi yimbe nadde wala de men yaltude non andaka taw situation way kono wayno militaire ji en kolline video ji be puddimo bombardude nokkuji gondi tonto saraji kidal e kati andaka taw situation gongre gongno wori tonto Mali tungnade hande Al Jazeera Seydi Touré golle ma jodi pe wi ko Allah tan jogi jobdima do tongi meftane men kabru jammando en nyaagi mo jom woni jungo mum de wadde jam saro sako e winderde